bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Juin sare jamhire mon hande ko ñalawma alhamis hawri ko 4 lewru juin hitande ujunnaji ɗi nogas e jeegom habaruji moɗon ɗewgal Pulaar gonɗen joni ko waktu 11h jamma toon to Cincinnati ɗum ɗon ko on waktu yoni toon to New York, toon to Moscou ɓe jarata joni ko 6h du matin, toon to Paris ɓe jarata ko 5h du matin, toon kadi to Nouakchott ko 3h du matin. Habaruji moɗon ɗemgal Pulaar titre ji meɗen mawɗi ko toon to États-Unis puɗɗoɗen o yalti hande toon to suudu représentant hono kamɓe kadi républicain ɓe janta démocrate kadi wadde gueɗe ɗe ganduɗa Trump yiɗa sir wallude Ukraine e kadi sanction de hono kamɓe Russie ande toon to Washington kadi ma en dutto kadi ko fate kanko Epstein ko yalti hande hono kamɓe républicain joni ɓe jiiɗi ko enquête gonnoɗo assistant kanko Jeffrey Epstein biɗo wonde kañum hoore mum toñama e juuɗe Epstein. Habaruji men international ko toon to Sénégal puɗɗoɗen ɗum noon ko hande woni manditare hono kanko président walla ancien président Abdoulaye Wade non men ƴeew holko rendi toon e kadi holko kanko Bachir Diomaye Faye discours mo ƴefti holko ɓuuri haalde hen. Habaruji men manaw en toon to Mali kadi en wayni ko kamɓe laamu ngu ɓe mbaɗi joni jeenaɗe e won yimɓe nayyi au moins ko yimɓe waɗi boniyankoɓe kala balluɗo ha ɓeɗo nangga. Habaruji men international ma en dutto toon to Moyen-Orient pour ƴeewen guerre gonɗo hakkude kamɓe États-Unis e Iran e kadi so tawi kaldigal ngal ɓuusi ko ɗum won titre ji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma gartu joni e desuji muɗum. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم. راديو ساري انترناشونال. radio mon radio Jogol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité reportage communiqué e erango radio Jogol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jogol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Jogol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberinte katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani kha bismillah. radio Jogol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke bi olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jogol Sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jogol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jogol Sare jamhire mon mbiɗen ni hande ko ñalawma alhamis ko musidɗo mon Amadou haalde mon habaruji men guiɗaɗen ko toon to Washington tugnade ko yalti jamme kadi hono kamɓe suudu représentant ji ɗum noon kadi ne wayno ko républicain jante démocrate en pour wawde wodde kala balle parɗe e Ukraine e sanction ngaji parɗe e Russie ɗum noon ene wayno vote uji wayno ko 17 républicain jaaɓi wiide eyyi kamɓe démocrate en ne wayno ko temedde ɗiɗo no yanta indépendant goto woni temedde ɗiɗi e nogas jeegom ɗum noon ko victoire wonante toon to suudu représentant en wayno ko oɗo résolution paasi pour wiide wonde ko kamɓe Ukraine eɓe balle ɗe noon ko balle kewɗe ɗum noon e koɓe nanodiri oɗo saha joni taw kadi siftino oɗo résolution ko ummini ɗum ko kanko démocrate jeeya toon to New York kanko biyeteɗo Gregory Mix e namdi oɗo saha joni ko wallude ken wona 1 milliard de dollars wallude ɗum toon to Ukraine ɗum noon taw ko pour wawde rende ɗum e kadi wawde wallude ɗum pour matude leydi muɗum ɓe mbi kadi ene wayno ko nder oɗo facture kadi ɓe ɓeydi hen milliard uji 6 goɗɗi ɗum ɗon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ene taw Ukraine ne wawi hebde ɗum kono noon ɗum fof wonno ko ñamade ko wawi wonde fof ene wayno oɗo vote kadi ko vote victoire contre kamɓe républicain ji surtout en yantude démocrate ɗum ɗo fof kadi ko lundade hono kanko Donald Trump ɗum ɗo fof kadi ko hawnaki kadi ko révolte kamɓe républicain ji ɓe kollata oɗo saha joni contre kanko gardiɗo leydi États-Unis hono Donald Trump siftin ɗon tan kadi ene wayno ko hanki kadi ene wayno woteji mbaɗin toon ɗiɗo no woteji kadi ko républicain jantino e démocrate en surtout yen wiide wonde ko kanko Donald Trump siftindemo kala ko fate déclare de guerre ko kamɓe congrès
mbaɗa ɗum ɗon kadi ko surtout ene guerre gonadi toon hakkude kamɓe États-Unis Israël en wonde Iran nga wawi wonde oɗon vote kadi en keɓɓini hande toon to Washington tugnade ko yaltini wayni ko goto neɗɗo debbo goto kañum horum ko conseillére hono kanko Jeffrey Epstein wonno lettre toon to congrès e lettre o kadi ene wayni ko James Comey e heeɓi ɗum lettre o kadi ene wayni ko wi hande wonde ko yimɓe liggottono e Jeffrey Epstein kanko wonno assistant muɗum ene woni ko yimɓe surtout en limta hen taw ko français mbaɗinomo abusé ɓeɗon yimɓe limtaɓe hen noon ene wayno ko ene jeeya hen on gon biyete Frédéric Fekay ɗum noon ko France ko neɗɗo kañum horumo ballowo acteur uji ko fate en ñantugol cukalel mumen e goɗɗo kadi ne wiye Philippe Levin ɓeɗon kadi ene kañum horum meeɗi on kadi kañum horum meeɗi wonde maire Miami Beach ɓeɗo fof wi wonde ko jantino e nde o liggottono e Jeffrey Epstein en wayno ko mbaɗinomo meminomo walla kalemo ko haalluji ɗi moƴƴani kanko Ghislaine Maxwell kañum horumi yantino yimɓe ɓe ganduɗa bisannoɓe o haali hen on laabi kewɗi walla won lawol gotol wari woni suudu en wayni ko kanko Ghislaine Maxwell o ari o ɓuuri o hawlaaɓe mo force suka debbo kanko suka debbo pour wiide holno suka debbo waɗata pour ha weltina hono Jeffrey Epstein donc kanko suka debbo onen bindude lettre o wiyete ko Sarah Kellen ene wayni ko kanko mo meɗi wonde assistant Jeffrey Epstein ko wawi wonde fof ene wayni ko wonande won démocrate en mbi ɗum ɗo kadi ko hunde weñide ɓe jaɓani ankidde yimɓe wiyaɓe tooñi yimɓe woɗɓe kono joni wayni ko oɗo en tawto ko assistant Epstein kañum horumo ɓe gummini dossier muɗum au lieu de enquête de yimɓe woɗɓe wonduɓe Epstein kanko suka debbo wona e nder haalluji ko haali kadi o wi wonde ko lawol gotol meeɗi fottude Donald Trump o wi ɗum kadi ko taw kanko Jeffrey Epstein ɓe gari toon to Mar-a-Lago o wi kono noon kadi ne wayni ko poti ko ɓurani hay 5 minutes koko wawi wonde fof ene wayni ko haali kadi wi konde ko Donald Trump kañum horumo ene wayni ko ɗaɓɓino wonde ko hakkude muɗum e Jeffrey Epstein yo haaɗi ɗon sababu Jeffrey Epstein waɗi gueɗe ɗe Donald Trump welaka toon to Mar-a-Lago haɓruji men international guiɗɗen ko toon to Sénégal ɗum noon ko hannde woni ñalawma gadano e balɗe ɗiɗi ɓe ganduɗa kamɓe Sénégal eɓe organise toon pour wadde célébration humanitaire hono kanko ancien président Abdoulaye Wade ɗum noon ko temedere hitande makko ɗum noon e wayno ko yimɓe hewɓe kaali toon kono ko teskita toon hono kanko Bassirou Diomaye Faye ene wayno o ari toon kanko o haali discours aji kewɗi e nder discours makko ko haali o hucci ɗum kadi ko caggal nde o yetti hono kanko ancien président Abdoulaye Wade kono Abdoulaye Wade ene wayno ko jangguiniɓe wonde ko hawnaki mo neɗɗo mo poɗodirta walla neɗɗo adversaire ma ene wawi wasde wonde gagnoma ene wayno ko kanko neɗɗo mo jikkuji mon lutodiri mo poɗodirta won gueɗe wona ene wawi wasde wonde gagnoma ene wawi kadi o wi kadi ene wayno ko on hoore mum ni ne wawi wonde neɗɗo mo liggodiro e ma janggo donc kanko Bassirou Diomaye Faye kadi o haali o wi wonde ko ancien président Abdoulaye Wade en wani jangguiniɓe wonde ko hare wawde ala fo hare wawde wadde ha wona ha hande bona taw ndeɗon hare ene wawi wonde sababu muɗum pour seka leydi surtout leydi Sénégal ɗum ɗon kadi ene wayno ko ɗiɗon haalluji haali kanko Bassirou Diomaye Faye tiftin ɗon tan e wayno ko yimɓe hewɓe kaali hen kadi ne teskira hen kanko maître Abdoulaye Wade ancien président ɓii ko kadi debbo kañum horumo haali hen haalluji souvenir ko fati bawmo ɗum noon e wayno ɗum ɗo kadi ko manditare kanko maître Abdoulaye Wade ancien président mo leydi Sénégal o waɗanata toon to Sénégal haɓruji men hande toon to Sénégal tumnade kadi ko ummi toon to Dakar hande caggal nde ɓe goni kamɓe cérémonie ji mabɓe kamɓe ministre uji kesi ɗi e ɗum noon e lomtodirde ministre uji wonnoɓe ɗon ene teskira hono kanko docteur Abdourahmane Diouf e nder konngudi ɗo haali wi wonde ko nde ɓe goni ministére toppitiɗo ko fate environnement kane won lebbi jeenayyi o wi kono noon guila ñande 4 juin guila ñande 15 lewru septembre ha ñande lewru juin hande ene wayno ko hay goto mabɓe heɓani mbuɗu ɗum noon yoɓaka toon ɗum ɗo fof noon ko hawnaki kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa parɗo en hollude wonde ko sibabude mette gonɗo hakkude makko Ousmane Sonko ɗum waɗi wonde ko ministére uji makko kanko personnel makko fof meeɗani yoɓede ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo passation service waɗi hande toon kadi to justice to yiyama hono Yacine Fall kañum hoorumum ene wayno ko waddi passation service e neɗɗo e maître Sarr on kadi ko ministre toppitiɗo ministre kesso toppitiɗo ko fate justice toon Sénégal donc ɗum ɗo kadi ko gueɗe andaka noon holno jogori
anda ko non oɗo ministére toppitiɗo fati justice oɗo sa joni e ministére de l'intérieur par ce que ɗeɗo ko ministre ko nokkuji ɗiɗi ganduɗa oɗo sa joni haalumne haale holno est ce que ne jogori waylude kisal walla tawni jogori wallude tawni jogori waylude oɗo sa joni tension ngaji gonɗi toon to Sénégal habaruji men ha ande toon to Sénégal tugnade kadi ko ummi toon to Louga ene wayno ko étudiant goto nangama toon étudiant o kadi ene wayno ko noɓe mbiri ni kañum woɗum étudiant o kadi ene wayno étudiant o wiyete ko Mamadou Sadibou Augustin Jeju ene wayno ko nangama toon to Louga tagal kadi nde o tawa wonde komo waɗa gueɗe ɗe jooɗani ɗum noon koko fate debbati gorako ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo ene wayno o jeyano koye ene wayno oɗo sa joni o yeehi kaso toon to kanko jagga sek ɗo Sokato ɗum noon ko kaso gonɗo toon capital Jambour ko wawi wonde fof ɓe mbi koɓe takkimo ɓe mbi wonde ko ene wayno ko kanko suka étudiant ene wayno taka wiya wonde ko kanko biyeteɗo Amadou Lamine Dia siftin ɗon ko sibabude muɗum hono kanko jagga seko nanga ene wayno ko kanko Amadou Lamine Bawo e kanko oɗo suka étudiant ene wayno ko kamɓe gonduno way kono debbo e gorko ni ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde jagga seka nanga nde kanko oɗo étudiant o fuɗɗi mumtude kala gueɗe ɗe ganduɗa en eɓe kaldano hen ko wonno e Facebook komi watti tiri limore ken wona nogas jeegom neɗɗo nangaɗo sibabude debbati gorkati ɗum noon ko toon o nanga toon to Louga kanko suko noon ene wayno ko Jeju o wonno ko 3e ko ane médecine ton université Cheikh Anta Diop de Dakar habaruji men international hande toon to Bamako tugnade kadi communiqué jaltuɗo hande gomiɗo toon to galle lamouru to e kadi ene wayno ko ministére toppitiɗo ko fate sécurité ministére toppitiɗo ko fate ene wayno ko e nder communiqué jaltuɗo hande alhamisa 4 lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom hono kamɓe gouvernement leydi Mali ene wayno ɓe podini kalisaji kewɗi pour wallude kala balluɗe ɓeɗo yimɓe taw ko ɓe mbiyata boniyankoɓe nanngude ɗumen ma keɓɗi ɗon kalisaji donc ene jeeya hen e ɗiɗo kalisaji ko kalisaji jawji ha kene wona 2 milliards de francs CFA donc kalis ɓurɗo jeenade ɓurɗo mawnude ndi kene wiye 2 milliards de francs CFA ɓe dokki ɗum ko kala balluɗo ha neɗɗo biyeteɗo Iyad ak Ghali nanga oɗon Iyad al Ghali noon ko kanko woni mawɗo groupe soutien à l'islam et musulman ji e kadi ko kanko ɗum noon ko groupe ko coalition djihadiste sahilieji kañumen koyemen jokkodirɓe al-Qaida milliard e feccere francs CFA noon ene wayno ko mbi ko kala balluɗeɓe ha ko biyeteɗo Amadou Koufa nanga walla kadi biyeteɗo kañum hoore mum Abdoulaye Mamadou Bakay nanga ɓeɗo ɗiɗi fof ene wayno ko 1 milliard e feccere milliard goɗɗo noon ko ɓe mbi ko kala ha halniɓe ko fate habaruji makko kanko al-Qabas al-Ental on kadi ha nanga walla holto woni ko wawi wonde fof oɗo kalis keɗo fof ene wayno ko ɗum woni kamɓe gouvernement Mali ko mbaɗata joni pour e ɓeɗo fof ɓe takki ɗumen ko sibo surtout ñande 25 lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi 26 eɓe takki ɓeɗo fof ene jeeya e gembuɓe jihadiste uji ha janni toon e guuro kewɗo toon to Mali habaruji men toon to Moyen-Orient habaruji men international toon to Moyen-Orient ɗum noon caggal nde couvre-feu wiya wonde walla nde cessez-le-feu wiya waɗi hakkude mabɓe kamɓe Israël e Liban hanki ene woni ko Israël kadi ñalli hande ko bombude toon to Liban tugnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ene wayno ko mayɓe toon to Liban oɗo sa joni jettima ujunnaje 326 siftinɗon ɗon ko kanko Donald Trump o haalino e nder konguɗo haalno wino wonde ko Benjamin Netanyahu wi wonde ko kala ko woni fitinaji han kadi waɗata toon ɗum noon e wayno ko yimɓe muɗum ma jaltu kadi ene wayno ko ma dartin hareji ɗum ɗo fof noon bombardement ji ɗi waɗata toon ɗi fof kanko hoore makko nawɗi toon militaire ji mo fof ɗum fof ne Iran ene jeeya ko Iran wi wonde hankkadi haaldata Israël haaldata États-Unis saabu affaire dejere toon to Liban ene jeeya condition ngaji pour ko fati cessez-le-feu mabɓe hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e Iran woni fof toon to Israël kadi ene wayno ko kamɓe Cour suprême mabɓe ene wayno oɗo sa joni dartini walla werlima kamɓe Israël naɓe koɓe kanno Croix Rouge international visite prisonniers ji palestine naɓe wonɓe toon to Israël ko wawi woni fof ɗum kadi ko victoire contre makko kanko Benjamin Netanyahu toon to banggue kaldigal hakkude kamɓe États-Unis e Iran noon ene wayno ko ha hande koko derti ala taw ko gasi hen sibabude nde siftinɗon noon kamɓe Iran e kamɓe États-Unis kadi puɗɗitinoma hareji mabɓe États-Unis fuɗɗino bombardudeɓe kamɓe Iran ɗum noon ko heccitawel ene wayno ko kamɓe Iran kadi ɓe puɗɗino bombardude
alliés États-Unis donc ɗon jartan oɗo sa joni conflit hakkunde États-Unis e Iran ene wayno deƴantaw bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juwo Sare habaruji min jogono noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo jamma alhamisa 4 lewru juin hitanɗe ujunaji 26 gasi yemɗo Allah jaam ha jaam kadi